Jam Geno Waali fini weeti e men. Ñande dewo 4 siilo 2026. Ina hawri e 14 mawnumi yaawa 1447 fergo. Laawu gure. Takkusaan ine noddinee tawi laawu gure feŋii bannge funnaange wuro Gejeli. Wuro ngoo fof laawi. Kamɓe fof ɓe ndogani dow jeeri ngam jaɓɓoyaade aynaaɓe, remooɓe, wocoynooɓe, kam e teenoynooɓe. Yero Gerlel ko gooto e sukaaɓe wuro ngoo. Yero ko baañoowo ŋanaa. Ñande heen o waañoynoo ko to ɓuri woɗɗude e nder saare ndee. Ko toon ƴiwonde ndee tawi mbo. Yimɓe wuro ngoo sarinooɓe e ladde ngam danndoyde sukaaɓe wuro ɓee keɓii faabaade downooɓe ladde ɓee fof haa heddii Yero Gerlel. Nde ɓe njii Yero araani, sagataaɓe mbaɗɗii pucci, naati e ladde ngam yiiloyaade mo. Nde ɓe njettii wuro maɓɓe, mawɗo wuro ngoo yaltini tabalde jaaynirde, o fiinde ngam habrude wuro ngoo Yero Gerlel yiitaama ine selli, ine hisi. Ko ɗoon wonnooɓe ladde ine njiiloyoo mo ɓee tini kabaaru oo. Ɓe paati wuro eɓe mbeltii, ko nii wuro Gejili hoɗiri. Tawi ko e jokkere enɗam e nanondiral.